ite annabi foli berndam wasayinde mo yomni bandam sinde boy wamtino sabam hirnata game fabudi kala ko dilli dum ko buri dum dole ana selli ko gonga ko nitiki pular wi mexri show ifrir noddira non ko musse baba galle sow tonele rahmatullahi o wi dimo ko kongol aadi firtatake aadi makko e besmo medina gunas kala de événement yonti o addana be ciomci kisipol tawi kadi ko labadi sanne kala ko nyantata neddo fadda ina jiti so ifrer habandirabe teddube ko onon yiyani koye mon kala ko katu jindone ciomci so jotti so ifrer ma on tawdum don bazingaji joddi tawi ko original ina tawe don tawi ko bazingaji jantudi ende hitande hikka ujunaji de no gasi jowi ko hono non ne kadi kala lejjol ngol cogduda etisi ina don tawe so tawi ko wutteji jumbajo wat feri jottuda so ifrer kala façon mo cogduda e wakci tawi ko wakciji original jantudi ende hitande hikka ko do tan tawete onon yontabe be jolbe nyembi mbimi jottude so ifere jontado yata yobaki onon soknabe teddube kala façon kala mo cogluda tigare mawdo ina don tawe so tawi ko suka kadi ina don tawe chomki rewbe chomki worbe kala façon robbo mo cogluda tawi ko robboji bubdi e bandu sanne ala do yitete so wona place so ifere onon tayirebe tawete be Madina Gunas khani eden gure takire Madina Gunas onon katijini e kala ko tayor soklata jottudi place so ifere kala façon mo cogluda e tergal ina don tawe kala façon mo cugluda e bokkode so tawi ko lastik cugluda yotto so ifire daadi wutte fofde ina do tawe ko onon jeni koye mon ko yodi ala laranam no gondoni yirude ni ko fegata mi wido bawdu golle mom gandude hakki client so ifire uditani on dami jaaji sanne uri kamen welde ko fegata mi wido bawdu golle mom gandude hakki client mi siftino to nde yeyirde taweti ina tawi to ne lega rahmatullahi sa yettima jeeri garas tamba ha bandirabe teddube e hirnangi godorongo woddani galle cerno Basiru Cham jotto njiya buri soynade an jiddi jokkondirde e makko habura newade ittu numéro téléphone 78 389 75 31 so efrer wi korka jam mustafa eno ngarde timmal horende eno mofti ففاض اليمن والبركات فيدا وظل البسور يرفل في اللباس jontaɗo soccoto sabu mo so bettat ana selli ko gonga ari addi jam on ko musse Ousmane Dem Couture ko tayor pawɗo golle muɗum sanne onon jogiɓe comci ina jiiɗi ñodde tawi kadi ina jiiɗo modèle aji joɗɗi ha bandiraɓe tedduɓe newede ari ha yettima e je Simon musse Ousmane Dem Couture alias Alaji Dem o ko tayor ganami wima ari dusodirde e mon kala façon mo cogluɗa e modèle sa cettima o tayor gana ma ñoɗɗum an soknajo tedduɗo aɗa yiɗi ñantade ñantugal maɗa faɗɗa mbimi ari yetto atelier Ousmane Dem Couture kala façon mo cogluɗa e ñotol so tawi ko comci jombajo o yaltinel modèle aji kessi fol ha bandiraɓe tedduɓe soknaɓe tedduɓe badden adato atelier Ousmane Dem Couture to Legge Rahmatullahi kala façon mo cogluɗa ɗum ko debbo e gorko kala suka e mawɗo emo ñota comci mum Ousmane Dem Couture uditi damene wende tawi ina wondi e piriji beɓɓe mi wima ko jooɗi ala e laranam sa yettima oɗo atelier no gonnoni yirude ni ɗi modèle aji joɗɗi e ko wona ɗi foof caggal nde pamɗa kala façon modèle emo ñoota fanmi sifanuma to nde ñiɓirde tawete atelier makko ina tawe sa jettima ɗon e galle ceerno Basiru Cham to ne Legge Rahmatullahi sa jettima garas Tamba ƴew banggue maɗa nano hirnangue galle ceerno Amadou Samba emo tawe ɗon ɗon ɗo galle Dembuɓe ma yiɗon on ɗon atelier ko sagata newiɗo bawɗo golle mum ganduɗo hakki client gadda comci maɗa o ñotanma ɗum ha yoɗo sanne tawi kadi tardata ala to ɗum dañoto so wona e Dem Couture an jiɗɗo windade guiɗi heewani saabu koye événement kuccuɗen an bandiraɗo tedduɗo jiɗɗo ñodde oɗo atelier so tawi koye Madina Gunas gonɗa aɗa yiiɗi arde toon walla taweteɗa koye guure takkiɗe Madina Gunas ƴettu numéro téléphone 77 443 85 66 sa rewi ɗo tan ma yetto on gorko pullo dana ala ñotowo comcam so wona taw ko Dem Couture ko jimi ɗon ko mbiyani hay nokku جزاك الله يا شيخ المفدى
yumma khadija ene timmi nene galle modo yetta alla jomam joboyo wajango golle hay onon yahannoɓe ina jiiloyo termusaji baɗɗi qualité tawi ko beɓɗi senne kala façon mo cohluɗa e termus so tawi ko mawɗo e tosoko e kala couleur mo cohluɗa ɗum ina yiite e nder place sewde enɗam tawi ɗin termusaji ko original ina mbawi wulnude ndiyam fodde balɗe ɗiɗi mi wima ana selli ko gonga onon sodoyannoɓe gala so tawi ko e Madina Gounass malla eɗen guure takkiɗe Madina Gounass oɗon cohli ko fewti e gala seruji mawɗo e tosoko tawi ko bawɗi moftude galas ko dumunno julɗo tawi sayata mbimi ar yetto place sewde enɗam tawi ko gala seruji moƴƴi sanne onon sohlunoɓe kala ko fewti e karafuji onon hatojinnoɓe e boluji nickel tawi ko boluji nickel baɗɗi qualité prix ɗin boluji inani wi ina weeɓi ɗum ko sewde enɗam addi ɗum onon hatojinnoɓe e pañaji mburu doga ni toon e place sewde enɗam onon hatojinnoɓe e kopuji tabak ha bandiraɓe tedduɓe soknaɓe jontaɓe yiɓɓe teddinde jomiraɓe galleji mumen mbimi gaare jottoɗe place sewde enɗam mbimi haɗani ɗon de onon sohluɓe barille ndiyam so tawi ko sénes walla ko jombajo mbimi ar yetto place sewde enɗam daña barille moƴƴe gondude e garantie tawi prix ɗi ina beeɓi sanne onon sohlunoɓe kala ko fewti e karafuji jamɗi soknaɓe tedduɓe yiɓɓe jaɓɓade hoɓɓe son jettima ɗon e place sewde enɗam ha on dañ karafuji tawi ko original gonduɗi e garantie channe onon sohlunoɓe looɗe cuuray tawi ko looɗe jamɗi ina jiite e place sewde enɗam ha bandiraɓe tedduɓe onon sodoɓe joraji woto jeehe hay nokku kala ko cohluɗon ko fewti e wakande eko yadata hen ina tawi e place sewde enɗam ma on tawɗon sera bawɗo golle mum senne musse hamme ba ko cukalel laaɓa juuɗe mi wima ñamdata ko e mawɓe onon jaltannoɓe Madina Gounass ina jiiɗoyo ɗiɗo bagasuji ɗi limtuɗen sirif bawi ari sawrude caɗele mon sompani on nde yeyirde ɗo kallu Musdalifa o hawrita e kallu daruɗo so tawi ko garas tamba gummiɗa ɗum hettatama ko banggue ñamo ɗo kallu Musdalifa o hawrita e kallu daruɗo manam ɗo wesse iñowo woni ɗo ñiɓirde on place ko ɗon woni ɗo sompa musse sirif ba ari addani on bagasuji kessi pul tawi ko gondude e garantie channe ƴettu numéro sirif ba jon on ɗon place 78 570 31 84 walla ƴettu nodda hamme ba gera on ɗon place numéro téléphone 78 864 46 93 enen kala toon e sewde en ko place ngarɗuɗo laaɓɗo golle laaɓa gueɗe so gondigu naftowo almudo kay ko gondigu seren ɓe ɓur e Gounass jiya balle sañintini ɗum kisa nana bolle seren ɓe ɓur e Gounass gonden koyndu lewru korka teddundu hitande ujude ɗe no gasse jowi onon namdotanoɓe lijimaji newiɗi mami yetti noon on place Baba Dia toon e leggal Ramatoulaye ɗo jeere garas Tamba newiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga so tawi ko lijim cohluɗa Baba Dia uɗitani on damal tawi ko damal promotion onon sohlunoɓe lijim en gros détail foof de emo dari e wallodirde e mon kala ko cohluɗon o ƴetti pellital jippinde prix ji ɗi hamme ma lef ngam waɗande on promotion e nder lewru korka tedduno ndu ngam wallidde bandiraɓe ɓe rewrude ɗum Allah ganduɗo hakki client an bandiraɗo tedduɗo taɓitiɗo e Madina Gounass e ɗen kore takkiɗe Madina Gounass aɗa hatojini e lijim barme maɗa wela safa ar jetto Baba Dia ana selli ko gonga saabu gonɗen koye ndu lewru korka teddu ndu an hakkay aɗa yiiɗi kumtari maɗa wela ar jetto mbiɗi Baba Dia kala ko kato jinɗa e lijim ina ɗon tawi tawaɗon lijimaji kessu pul tawi gari ko e nder lewru korka teddu ndu soble ina ɗon tawi ɗen soble ko moƴƴi sanne ɗe jawata bonde pompiteer so tawi ko ɗum cohluɗa mbimi ar yetto place Baba Dia kala ko fewti e suppome e lijim batansi ina ɗon tawe kani salar oignon ina ɗon tawe pobar kala ko cohluɗa e pobar petit pois no gonɗon e yirude ni kala tan ko kato jinɗon fofde ina ɗo tawe sa jettima ɗon e jeere garas Tamba ko jooɗi ala e laranam tawata ɗon ko on sagatani wiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga jippini prix ji newnana kileneɓe ɓe e nder lewru korka tedduno ndu ɗum koyi ko teddugal e newede ana selli ko gonga onon yiɗɓe jokkodirde e makko ƴettu numéro téléphone 77 549 92 27 77 549 92 27 so en dewi e ngol lawol ma on jetto Baba Dia soko engrais walla détail tawi koye prix ji bebɗi sanne enen kala kawroyen tone Baba Dia
Cere Garas Tamba Medina Gounass jiya balle sañin cini ɗum kisa nana bolle seren ɓe mbur Madina, Arya Madina, Madina, Arya Madina, Madina, Cherno Amar Saidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Cherno Amar Saidu Lewi Madina, mi fudori Rabbi inde maɗa e barke ma feeñi ura Madina Arya Madina Madina Ceerno Allah Sayyidu Lewi Madina mi fuɗɗorima Rabbi inde maɗa e barke ma feeñi ura Madina Arya Madina Madina, Ceerno Amma Sayyidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Ceerno Amma Sayyidu Lewi Madina. Mana hey boni mana gogo mun tan kerata mana gogo mun tan kerata kany sera dum da boy misal ni mi jogi haaju wattu suga mambe yimma be nawari be jaade yimma be be ay kam hobu ya hay ko am ba kuma dab yimma ba kuma dab kalis anay mudo ala joni an ko adduma do be wure ha anafata min baygo mam an ka feña anafata a riggota ko ñamde joni ay mino heccanki mbaygo mi ñamde ɗo kadi somi ñamani heccanki balɗe sappo mi jotto mi ñamani a suwa a ngabagan taw eyyi joni hot dam ƴewma siwo waɗama ndiyam jahal lotoyɗa poftoɗa seeɗa eyyi ƴogama ndiyam jahal lotoyɗa an a lotot ɗo a fayi mayde ƴew sa lotaki ni a ñamata eyyi eyyi ok moƴƴi jam hoɗuma sundu assalamualeykum alaikum salam badda alhamdulillah to paran cikula arga it pare kam so jabi sidi pada kapto do dum do mande wonde dardo mi ben hado dardo hakku la après mi halam ma jidda ko aduma do hal ko jidda addi kam do ko gardiral min ko patron mo jimmi yide a bennani mi hatto mo lum sokma jaji i goni bennani dum do mane futi a bennani mi kaw atu kata ho an walla mi nara mi yiya patron mo kam so perem takinande mi kom garde do talbe sek coglude e woses darda non darda bada ses darda darda bada ses habin haal mi jana ma walla mi nara talbe sek coglude adu carte ma papier ma ko mi won joom wuro mbi adu papier ji ma mi mo won dakar mi adu mi am papier carte ma ko adu e joni ala cadel ada ne barke ma fe Madina ya Madina jen Madina jen Amma Sayyidu Lewi Madina jule egidoma burna do tagoma ferma kawurama fay Madina ya Madina jen Madina Amma Sayyidu Lewi Madina jule egidoma burna do tagoma ferma kawurama fay Madina ya Madina jen Madina jen Amma Sayyidu Lewi Madina rabbi ki salma wajo egidoma ojo ɗum ne yaha no sok tay goɓe ko ɗo jippimmami eyi ɗo jippoɗɗa ɗo jippimmami eyi suudu ma nayi mi ƴewma ndiyam watɗa eyi ya ƴeewoy
ko wen a wontaka ko ga gonta e mba wonde suudu ay ko hande non kaynga ko hande han kaynga mino goggo ma ko arta de bal hebi am voka mi habani makko wonde o mi yi monton mi ƴewi am voka am de bagde min hen no wartiri mi wonda ma suudan an faga wuccidiga mi aɗa andi kam de eyo aɗa haga mumane bakkam goy Madina, Arya Madina, Madina, Arya Madina, Madina, Cherno Amar Saidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Cherno Amar Saidu Lewi Madina, Ami Fudori Rabbi inde mada e barke ma fe ura Madina ya Madina Madina Allah sayyidu lewi Madina mi fudori ma Rabbi inde mada e barke ma fe ura Madina ya Madina Madina, Jena Masajidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Jena Masajidu Lewi Madina.